On calminama yebi ankobe PIINDI TV laawol gongol mokalay mo salnaangu leede salnaangu teddugal en ngarte jewte men kodo galle kodo fof e sifa mum kodo fof e mbaaw ko mum e saha mudum hande en da kodo galle ngaten ko e jomen gande men enen baleebe finatawa eden jodi do e minyiraado to bangi duubi khalifa men to bangi gandal Thierno Ousmane Gangue mo ganduda yi aduna ko to salum to ete po khan tukule njaafu don mi ko non windira ko non famoto dum woni ko e dar salum he kono iwdi makko ciagal wittoji holli en o jaa ko futato do wete gede village non en gandi ko mangu hande o ko commune don e dar to wadde heewi ko bandira men cari e ladde nde ne jogi sababuji di a jignaabe makko njanno ko elasumol foti tal ne yoga yimbe gonde mum ton ngam fellude jihadi ha Allah wadi wirni kanyum e hoore mum Amadou mo Amadou lomti ciagal nde ñoro ha joni fusi ha gasi ha laabi wodi bandaabe heddibe ton wodi bandaabe kadi artube gayen wodi hen kadi sarebe Senegal jignaabe be kanyen kede to salum to ko dum addani jogade be ton gedal wonde yimbe timmube be ganduda kala saha ala ko watte tawa kalantaaki dum non e jetti dum Allah e jetti men feewno feewno feewi kanko Thierno Ousmane Gangue musido gondo kodo men hande o kanko ne mo jette ngal gandal to gandal fina tawa ngal fulbe jogi gil hangita wana hande kono kadi mo jangi qur'an e nokkuji mawdi no ganduda jangama ha wodi ko heba hen so to wen jeewi ma en taw no binoden nane to bangue jangde qur'an ko gedal mangal o fuddi ko don e salum don e jignabe makko ko don tigi ko fuddo yi ciagal mudum do wete do ha joni o yeyi do wete da Mamadou Niang ton ko do mbulo jangi don no feewi o sakitoyi do sakitorte do yilete dañe do arsu ko woni dudal ningal bangal ngatam dudal khalifa dine teddo do Thierno Mahamadou Samassa yo jame kisse Allah en den ko mum ngone makko kanko e bandabe kala ciagal mudum non rutade mo ciudi mabbe arte mo do wonde gollotodo o ñibi ko parcel asani unité 5 o mo gollo golle jode badde fayda no feewi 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 Thierno Ousmane Gangue to bangue gandal gande men haade men yettade qur'an o dum kam en kali to bangue gande men fina tawa holto janguda lekki holto janguda pibi holto janguda timgal e alhamdulillah rabbil alamin laal gongol on calmina mon juram no fe ma sha Allah min calmini ma Thierno Abou no fe min calmini kadi denangal jeebobe men e kalto e mbay wonde bangal e do leti minen be calmina min be juro no fe ma sha Allah min garatane nandal ma he wonde no to min jangi bangal lekki e bangal pibi e bangal kadi alhaaji goddi ganda wara minen hen alhamdulillah andi kala ganduro pular fof ina andi wonde no won gelal ngal Allah rokki be e kala mbaado wonde non e pullo kala no famdi famdi fof won gelal ngal Allah wadi mudum ciagal na min jangi hamen gayni min garti e les jinnaabe amen nde wonno ne gilande min gonu sukaabe so jinnaabe amen kaljoro non ledde e ladde minen nelata alhamdulillah min je hamin pamen ko heewi ciagal mudum de min jangi hamen gayni min deni qur'an min jangi min tafsir min garti won ko min kollimin ladde ciagal le min kollimin ladde non dandi mawbe kadi nde wonno ne ko yimbe mojube abe jogo sehilabe e bandiraabe ganda horema be dillata ko e bangal pibi e kadi bangal ledde e kadi alhaaliji goddi e bangal asrar ɓe nulanma e sehilaɓe mabɓe ɓen ɗon ɓen jokkitanma ko ganduɗa hoorema ko ɗum kajorɗa caggal ɗum ɗon jinnaɓe amen halfi min e kadi kota gambi wuro witengo mayda caggal ɗum ɗon kadi mayda hedde gambi woni ko yimɓeɓe Allah hokki e bangal pibi e bangal leɗɗe kadi caggal ɗum ɗon kadi min jeehi to wite gambi saare witengo kuntaya wuro witengo kuntaya toon min jangano toon ko bangal asrar khatim musallas alhamdulillahi rabbil alamin ha hande min goni e majjum ha min keeɓi hen gueɗe ɗe ganduɗa hoorema alhamdulillah minen hen jetta Allah woni ko min kefla ko andi kala neɗɗo foof ne foti yaade e yamirore saabu nelaɗo Allah sa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Allah finani tan wimomi nelima ya yettuno mission ma kono won duuɓi ɗi ganduɗa hoore ma ko ɗin nelaɗo ko ɗin Allah fadanno nde de jotti o fuɗɗimo tottude isnu wonko nelima ko pour o yaaha o waɗa mission o yeehi e on mission makko 23 ans o woni on mission woni duuɓi nogas e tati nelaɗo waɗi mission o yeehi a faami
heddi non be ganda hore ma formino be ngari be jottini mission haande alhamdulillah ina fof eden jiyay on mission yatra Allah den non ko dum don tan wonno alhaliyo ajama ño no besngu mbamba jakku way tonto ño rip no besngu baba be ka be bayto kobotoki diwan kawlak ko non gange na be bay tonto wete ha joni a poxan tuhlo ina anda kala do be ngano hade mabbe nyibde ko be hababe haaji gulden feewi mbele ko nanda e asli tanda e ma hade man jodad don e mbele be baddano ka mbele be nyaayano ledde mbele be kaptano ka be bay deje don alhamdulillah tanda be amen hade be jodad to jodito woni poxan be kaddama be nyaadama be baddama kala amen jogino mamirado goto mitedo alpha on alpha salifo wite ndiafudan mi dalan go fofe dane mudum no sam batta mi ko on feewi ke beeda dane ma kadi seeda ha himbe ndiafuda don gacca tigi tigi on jafo on jafo amen jogino tanirado goto mitedo alpha salif alpha salif on don bangal ndebe kabete bangal nyaade de kadi mettude zaman on saha de wonno ne kambe kadi alna be rokkuno e nyawndorde abe jogino nyawndorde ganda hore ma hay si tawi a jogimo fetel a timi e makko a fi fetelo kural ngal yeltat mais so ngal yi hangal fani ma ngal hibito ngal artema an lapnodo balo artata ko lapnodo balo e artema sabu nyawnaade yalla suwe sabu nyawnaade e ala hali ganda hore ma ha joni politicien fudi nadde wuro ngol ko de di dubi ngonden ni de wonno ne minon sukabe kadi zamanu no yartani cheikh tiyan wino yaru no zamanu ma yartani cheikh tiyan wino non chairman nden non de min garne minen ne min ngudi tani politiciens ji damal ko nden be puddi nadde wuro he usulon gande fina tawa de min gusti dum ko nden yimbe puddi susde wuro ngo mais so nan dum ne be tusatan wuro ngo nden non dum don fof na wonno e hare he alhamdulillah minani hala mon sedda to wete sama ngufa min koy diwan bangel lan menge o faade tonto ganda ko hedde diwan so ko de ko nandi hen sama ngufa o wi kala gondo e salum sawi ka bi o mbimi sa alano gandal awata jodade nyiba sa wawano taji o wete ko hamli sa wawano wadde bulli sa wadde hasab nangamo mbele den gande fof de kalmi joni e godde godde ton cian usan hutol den gande fof minon kultoro won hen min kultorto won hen kadde min kultorta sabu won hen ganda hore ma won dubudi danya ta pudda wa hutrata dum ko sabi ko sabi dum ko ade balwi haburti ada balu haburti bangal de min kutorto wonde min ballondirta e jiyabe Allah e jiyabe Allah be bangal de min ballondirta mabbe den amin kutoro dum ko bangal cedele aduna e bangal kadi no wita uditare e kadi rande neddo no wita no wayna faddunde hono den gande amin kutorode e gande godde kono won hen ganda hore ma min nemata dum sabu won az mo ganda hore ma sahibanum a fota nemde den no gande kun wadi den min ciwadi nemde taw Thierno Ousmane Gangue me sahiban den gangue den gande son jettaki don on goppi den gande de ganduda ko gande hum sabu gandal ko galle hanma yawede hanma fiede den gande fulbe no kewi haaji ha tengde ko mum jom gesen jawdam nawama to dum wadama ga son goppi den gande bele dum adanta on cedele jango faade ala min goppani den gande kon non minen jogi dum kono min joddin dum Ayes. Min ciwa gollor dum kon non minen jogi dum. Min goppan dum takari min oppata dum muk ila yamil liqa. Ko wayno jiye battede jiye bamdi ladde battede ndiyam yimbe mbade yantude won gede e pibide mbeno den as ledde yena e diwan salum ne yaaji hen no feewi gal gandal ko wayno nyaawojen ko wayno haajen mel wo mon pokan tuklon hutolum. Abe kutro dum kon non wana mabbe parce que enen pulorobe kala ngandude en ande jam kon non kadi kala mo ganda warma ada habe molsoda koy pular ona molsoda koy pullo donc minen amen kutoro dum kon non wana faade amen sabu minen min kapata en dar amen alhamdulillah kon non jolfu men ngare e leddi goddi minen ballabe e dum don kala gado ballon dum min ballad dum kon non kam alhamdulillah jamna amen o saha wadde anada huto gedde fof ada huto pimi tawitno tondi ada huto ledde tawitno don de ko watte goji ko watte jiyam gatto ko watte fof to bangue kadi ton to bangue dawle ha tengte nyimnude debbo e galle debbo jiddo jodade walla kadaade jodade walla dumtinaado mel on golla dum ha joni ay tandi alhali debbo woni alhali mo ganduda horema
ina satti kulle no feewi ta dewle de o saha ade keewi cadeele no feewi kono alhamdulillah won alhaaliji di Allah resni min hen ta kadi min koolidum sabu wana lawol goto wana labi didi min baddum si tawi jom suuruma jaban jodaade heewi telefono min cagal leedi ni be mbiya min minen jodo semaine wala semaine didi ou bien min jeta jom suuda amen sabu amo yaha ladde am walle min te min baawa hen hunde hay batte min baawa hen amen hen nyaago ballal donc Allah hokki min kadi so min badi tan hoddiro Allah Allah jabana min ko min batta ko hande mo ganda hor ma daccu ma yaha inshallah rabbi so min badi ko min batta ma ko min batta ko won ko ganda hor ma ko diulin watta yaato ko chondi chondi ni so min dokki manum batta dum ko diulin baddata dum ko diulin e diulin e diulin ko toro da dum no min birma ni inshallah rabbi jom suuduma nyibat haddema wonta yaade si tay ko debbo aussi jom gallema jidda o jodo o nyiba heddema inshallah rabbi kala ko dañ ndandon inshallah rabbi ni sumin badni madum min dokki madum a hutere madum no dum fotni hutrade so Allah jabe o wonta yaade hay don so wana heddema hay sidi amu jogi lembel sa o yaata to lembel to so wana yamiro rama so tawi non ko bangal mo ganda horma adam wi di rasde ko no cede jon ko yaata lemb an kam ko jaw be jinganta yaata lembel to wala o yaata natta yaade jewdo wana wondoro mi jingana be kono mi holli mane manam alhali o no foriri ni alhali o yaala njimi wiide ka wiyaa o yaata to jewdo mi la ko yaata to lembel to o yaata manam sidi amu jigi lembel o yaata to wala so mudon ya kadi ko yamro rama o yirto to dum din man halde sabu alhali so jaggi tan jaggi a fami si tay non ko batte mo ganda hore ma adamu yidi resde kono on tuwa resundirde ta kadi adamu yidi resde o jamani wala ad yidi gorko o resma kono non ha jon hakil makko so en yade si tay ko bangal rap shedan jinna bondo mamin gettu dum ha para min fuduma wadanta ko ganda hore ma ko dum takata wal si tay non wana rab woni hen woni shedan bondo dum don na wari jatti woni pibi si tay wini sel jinna ngar jinna an kari sel ma jokka kam sel ba ma jokka kam ha cifol gol gasa tokka mbada kadi no cifol gol fotni yarude inshallah rabbi kutor dangol no potel dani hutrade inshallah rabbi sita wadi dum ma art te kadi ma resmo ne hewi kadi cifi hen na wat tel bel jaxas bel kari bel non kadi singa ngora mangora manga waya ngora lenguram dilli kari nani notima malikum mali membelukum diyako ya ma kari jabanam bimbe kikide jamay nyaloma dum no fokk ci ngi jati batte dum fokk jati ko jatti nganda hore ma ade paye hakkunde debbo gorko pour be ngonda pour be nenda be ngono goto be melda wano sukar ak kosam dum non fof ko mamira men ngonno hen hen mamira tawdum ci fol kam ene fo ene ngand jatol kam sa nani ada andi dum do ko jatol to ko hayya to sa wadi dum tan ina humda hajo humta hajo inshallah haali joni ko wayno dawle en ko wayno yilade golle en ko nandi hen onon kewi jogade ledde dernier di gassede badde bodde de ganduda so baddam hunde ne heewi dum wadde onon gol dum ha joni wala wadabe examen yiltobe kawgilaji concours e ko nandi hen alhamdulillah ko wayno bangal auditare comme no bidani e bangal kadi concouraji wala wadda examen goddi hen dum non fa amin jogi alhali nganda horma ko hadama cité ko modobe concours wala bag wala dum don ko hade hadi ngal ngou yotto balle tati nemata dum ngal ngou won ko batta hen ngal ngou balle tangu examen wala balle tangu concours sa yi inshallah rabbi ma je e be ngidita be noddede hen jettada inshallah si tay non ko bangal auditare hen wala dandjo cadale aduna yidi itto après damudo artugo mun audito dum don won lotle nganda horma ko do lekki lotuda dum do lekki si tay non cialo gangi ngabude lekki mo wa ngabude hon lotuda dum te harima ngabude do lekki ar loto dum min du fatti yam ha min gayna pudda ngabude lotuda dum a fami si tay non ko tuf no ngonda kom ni wala ngona tiagal leedi don min dokki ma ngantu ngabba do etage lot adum ton tagal so min defi jamdam inshallah rabbi kallo mbala rado fo ma aduna nan ma inshallah
to banga fi ji kajo ina saf hono bawol ina saf salum ina saf elle bawol salum bo wawde safude rafiji baleji da balli ko wayno emoyi den ko wayno no jontinojen ko wayno ko te ndiyam ndiyam city en ko wayno rafiji da bandu mel on kurto dum ha joni ko bangal emorit bangal ndoxu city kadi won himbe be ganda war ma kadi sa haaji dabare jagat be jodo tan balli mabbe but mauna ha marde tan ben non fof ci tay mo ganda ha jonde ci non nyaago tan ya batta bi ko be da jafda non ci tay ko mo ganda hore ma ko bangal emorit o jogi mamin chafru dum wona ko webi non kon non yaltere mako sabu mi safri mo ganda hore ma ko suko wonno timmani sa du o dañan dubi kewde kon al hali onama tampin ha burti toujours ama ya hopital mart bi moni wota tampin hore ma dum wona bangal hopital ndo won chafro bi dum donc ballondiri me mako tiagal no allah humti haji mako dum iye mako hala kon non mushi non hade ude mako kon non iwede mako ne hewi non be ganduda be putoto traitement o kon be jabata yottindo dum saw so puddi mo do jokita be jokita parce que so puddi mo dum be ndier resultat so be ndier resultat no be biya ah be chamori be dacc c'est un nom que bangal tawa fi wona nende du mayani ta mayani tan tan nantu der ina wuri donc so tawi dacc tan après monat kadi fami e mari non wodi ko didi ma won jalto won ngondu su der fami te kanjidi fo minen chafro dum c'était ko bangal ndiyam city aussi won al haliji chafro bi dum won al haliji chafro dum c'était ko nganda wa ma ina joge rafi bandu no buta wala ina musa won chabede min tottatama ci wadu jaradu e semaine goto inshallah rabbi fof ma itu e semaine goto inshallah rabbi to bang e moyit leydi cote d'ivoire na safra dum to wete anyama ton mi yito on ina safra dum kon ko safa musu no feewi kambe ko neddo no docteur be tout neddo ni jetta hako nanna e tiagal mudum ƴeewa jaltina kambe be tuwa neddo ko be ngulnata ko wona nyambini wala ko wayno hoama makani manam kambe e moyi be chafir nokko ko musi to leydi kongo ina safa ko non opi mel on non jogi safa ka wona dum jettude ko wayno jinja en setta wada tiagal mudum kambe ko non anyama ko non be kewi safirde Cote d'Ivoire on mel on jogi ko safa tawna ko musi ha wayno ala minen ko min jogi ko musani sabu minen sa min tottatama mbaɗa e caggal ma kono min tottan man jara ko jarata ko hen rawo hen rafi o rewata yaltema ha lab a yara ɗum kono noon haaden yaltudu musatama no feewi sono yaltana musa sono yaltana musa kono noon yaltat mi yi kajornaɓe soɓe dokkima won lekki ko fate hemoroid rendata ha gasa yalta caggal caggal waɗa paali caggal nanɗo waɗat paali so paalɗi jeeyi haaɗi pusi rendu dogat so paalɗi pusi ɓe ƴetta lekki ɓe dokka ɗum no takka hen beele ko on sifa jogui ɗon walla onon so yalti paalɗi jalta walla ko noon tan mayit wontata ko ndiyam eyyi minen jogui onon sifa kono sifa momin ɓuuri o yarude on ma yaltu so yalti noon ma waɗ ñawande kono noon ñawande so sellira gasi a serte majjum ɗum ko banggue leɗɗe en goɗɗi no feewi banggue ko janguɗa to banggue ɓuwano o ko ɗo dewɗa ɗo hono daw Mamadou Niang en eɗen gandi matam ko nokkuji de janaɗi wune e ko nandi hen wadde aɗa huto kadi ɓuwano o no feewi eyyi nandi alhaali o foof woni aslu majjum ko alquran ko gonga eɗen jaara e jati eɗen jaara e piɓi walla e leɗɗe ɓaleje kono noon asli o ko alquran sabu kala aya alquran mo jiita won leggal won lekki ndi ki ganduɗa hoore ma hen aya o jippi hen aya o jippi walla hen aara o yaadata joni noon si tawi noon ko leɗɗe ɓoole kutortoɗa ina wawi yaha udduma kono noon si tawi udduma an liggotoɗo an udduma addanma caɗele walla ɗe ganduɗa hoore ma ɗe nemetaki kanji tan donc won ayaji alquran ɗi mbindata mbadda ɗum e ɗen ɗon leɗɗe ta bonnantama haydara so wona ko nafatama a faami ɗum noon noon si tawi neɗɗo anda ɗum yeehi addi lekki hokkima lekkina mo wawi addande caɗele kono wona ko ganduɗa hoore ma ina ma nafa donc alquran o kañum kadi minen ɗum gollira no feewi minen ɗum gollira minen gollira bangal khatuma kadi noki musallasa gasali on nden deftere ko khatumeje jeenayyi kono ala foof haaji mo jollata toon o ɓuura balle tati haaju sa yolli ɗum toon o ɓuuri balle tati o humtaki andu on haaji o wona kumtotoɗo ya daroya feere wonde ɗum noon foof ko banggue ɗe ganduɗa hoore ma kadi ko alquran o wawde quran allah ɗum taki allah hokkumin min mbawi ɗum ɗon a faami nden noon alquran kam dagg dagg sida ko gonga kañum woni base men kañum woni base amen kono noon
nda wonno ne kon commune bibe halplora be commune fulbe en famin ba pibi en famin ba wakadi jati en famin ba walede ko dum non tan kono base amel ko alquran mi ummade do binominane jejjin faade ndofal lagem sa sam ngufa e ko nande hen halal mbenge mawbe salumnabe ke widema ko hadema jangude golle no gollota jangu captorde taw Thierno Ousmane Gangue captorde eh si tawi a jangani captorde a woni nando tampinde horema si tawi kadi a anda faddunde walla a wawa dum a woni nando tampinde horema ay de didi in fok nando acca en hagille woni damgal yitere cagal damgal yitere faddunde ta hay goto wawatama wawantama hay bat a fami si tawi nando renane hore mum e bangal demgal yitre parce que nanaa Allahu sallallahu alaihi wasallam wino o wino si tawino won ko idoto Allah yamirore makko ko demgal yitre wonata e riwaya goddo o wi si tawi a fecci aduna o peccatati tata be refeccarnde so mayi andu ko demgal yitre wardum a fami hewi ko bondo aduna ko demgal yitre bondidum dum sa tak non la do Allah jipnanimo e aya goto e woni kadu le jene kafru le jene qonak be absarim ila akhir aya dum don ko dum non tan faté mudum batté non walu denka modo goto o wienno so tawi a habaki a lotaki nyalnguma ar mabbe lot ma hala babbe kabatide be ngasa ha luggeta be nanuma ton non fo ko wasde sa lotaki a habani ma loti be habube lota kapuma lota kapuma ngasa nguma yo dum non fo ko wasde denka woni wasde faddunde wadi alhaliji nganda harma minen dum pewno si tawi ko to bangal faddunde ko balle jeegum lottoda dum si tawi wona neddo kabatodo si tawi ka neddo kabatodo non mamin tottuma ko kabatoda sa habima dum inshallah rabbi shaytane woni golle dabare ala fof ko natema ala fof ko wayema hay bat hay yitere demgal ala fof ko wayema si tawi non amana lottodo lorngal ngal ko balle jetti balle jeediti lotoda lorngal ngal sa lotima lorngal ngal inshallah rabbi kala ko wonno e banduma ma iw cagal dum non ala fof mbawnom hay bat minam wawa wadde garanti djubi tati ala fof neddo mbawdo wadde ma hunde ala fof neddo wawde ma hay bat inshallah rabbi chek top den ko bela medi dannade afrique wala leydele godde eh min danima min jehi ko wayno gune konakri murtan do alhamdulillah min jehi ton amin chalmina musibe amin gonbe rinjaw Thierno demba gangue en besumako fo amin chalmina be amin jurobe amin jehi do kadi do wita gambi parce que nani mi halnima gangal asrar woni musallaz ghazali jangini kam dum ko mawdo goto gondo der gan mawdo ci do khalwa dama nyagono Allah yalla beddu dub makko himmati maulana rasulullah din dub min jehi ton min dari ton gande chafrode e gande godde kono kadi en hewi ton kono kadi alhamdulillah min duttima ton kadi min chafe won jehino jangode safrete ngal don ton kadi don chafa en chalmin neldi duwa besu Thierno Boubacar Bansang mo leedi gambi banda men albadarna ben banda ben jof en jappini en kunda en kambe kala en juuma ma jetti mo feewi non Thierno Ousmane Gangue do e PIINDI TV hokko ngul ma cekatol faade bandabe yeebobe ne do yewta bandrabe yeebobe amen be doono abin be nyaagano Allah danagal neddo to wayi wonde ina ndara PIINDI TV yo jam Allah e kessa woni makko amen nyaagano kali tele o yo Allah wadmo tele mawdo tele mo ganda hore ma danagal pulorobe fof wonata weltare wonande be parce que PIINDI TV ina weltina pulorobe hewbe ina weltina enen pulorobe sabu gila e korke he battimon wadde sivuru yaro e equipe makko amin be calmina no fewi machallah amin belto e mabbe kadi amin belto kala mo ganda hore ma ina yiri pular bamto wala pular buru yatude yeso amin be nyagono minen be duwono yo Allah humtu dendagal hajuji mabbe himmeti maulana rasulillah jiddu jokkundirde adama mbatta ko 77 719 63 14 77 719 63 14 wala ya parcel asni unité 5 sa noddi tan hay school ga fando yido ngarda sa noddi ma o jaboma sola lam do jabi yebi en ko be PIINDI TV rabbe wabbe suabe mawbe jogi njubbude de ko Samba Diop wondo de mati ma e mo ganda ko Thiad Walo kod Abou Samba Diop sal de wona kod men ko Thierno Ousmane Gangue Thierno Ousmane Allah jaama jaama ha sa goddo sallallahu alaihi wasallam do jabi